atu halugol kangala sabu am fiyon andi ko fiyon sabu am fiyon parce que sabu ma fiyon asikko ko wondu den kon ko fo yidi dum silo dum bendo de ngandi bendo konto bendo woni bendo nafi bendo halten fi mo illa ngandi kono anda ko mbo wadi dum do me wadi wanteji do kono akre do modde no dari wanjang afami ka sere to faveloji din fop favelaji din fop men me wada en piji ki so do ko mene wonno les grand ba arnaqueur ici Madina men ben abeta da no be yimbe appelina depono ke telephone ma Orange Money e fi alla ƴettu tel ak kulutti ko ngattrana la ngo mbuɗi goɗɗo ma ko mbuɗi labtani minen ko minen ngatti wadde ɗum ko naaka tan galère a faami station atta kano ɗo peti fittinalaji ɗin fof yiɗi kene quoi andi kon non wat min anani lan ko fi kadiji ma kono ɗum ɗon min o mi wata wallude ma hetta kadiji ma ɗin kono mi wallete mi hikkano ma yeeso ndaren fino hittirade yayen ka dumaji no da Europe tom ya minna be mi wawa hikkanade ma yeeso ndaren mahin ka gendarme joyi ko tawata de dande taw fusbe wadali sai ko fi mi jolo do tan mi yaw Europe immoden do wade recherche ji men empreinte janni no nder dumaji ni fop il suffit juste que mi hebu dum accès fi wadugol empreinte janni fi dum man ko mi fami mentalité wobe no fandi Allah andita ko nawa yimiraɓe nawa yo ɓenno min innama nawa yimiraɓe nawa yo ɓenno an t'imagine pas ɓeɗo no mari wonde joga nder suuɗo an hande a jombama hande droit ma o mi sikki ko uppa golla on jita golla suudu uppa ɗo layba ɗo hay ɗum ɗon fof lan jonno ma fayde privilège min ma fay ɗum ɗon tawa ɗum fi tun ta yango pandita soño pandi par ce que na andi kon to iwɗa hande sa uppa duuɓi ɗiɗo uppi duuɓi tati ɗo uppude ɗum ɗon fof miɗo andi hande nyande fini to sina da yadu bana be yadu joganabe sina da yadu joganabe da yadu lebanabe sina da yadu lebanabe yadu lotangol be sudu mara yadu fitangol be hay bimbi ka yata fitta tanende kono ko biro an ko mi yangani be o yaran tala no mi yedama dum do mi yangani ke be yer ko gasta ko anga yegiti piyo ngotum ko ni dum be woni wadali dandi hande nene may be man andi fi ma ha jombe da hande kan mi sikki ton droit ma e devoir ma ko do ko do mais nyande fini to non mi tigi sattude yam min mbiɗa ko yata to ma chaque fois comme franchement si mi woni monde ino mi yiɗa ino mi wodi e jaɓade no arrête ça s'il te plaît min ko min joyti droit de war ñaade no suuɗo arrête ça s'il te plaît ɓe joyti joga suuɗo mi sikki tungo ɗum kan no wawi wadde ko wawɗa wadde oɗo no wawi wadde kanko kadi ka mais joni ñande fini oɗo yawde mais na nyande o nyande ko dum famata na nyande o nyande ka jombaado goddo ka bengu goddo ka jombaado goddo kala no isambala no joya wadum jomi yette jomi ambarka mam namma ga village min na okay nena no to yawana be dum no mi ka sudu ala ubudi ala le budi do ka ko problem fo ko min dama ko defana mi nyam mais c'était woni nyande fini to ya dongolu ko nyande fini ya de golu ko ton sama mizini s'il te plaît arrête ça s'il te plaît biron kidu no fena fenani fi hande on kadi wala wolde so jam kadi ara joyewti ngol fi hande on fala hande kadi ta yawto fi golle do min ta yata fi mais bon c'est parfois joni awaccu hande on tum yami pano yabe dara ya mi dum non no heso ni mi anda mi halam tan s'il te plaît c'est pas grave mais en tout cas ko famata fi ngotum hande say la wadde fi di fo ko fi a fodo mi fala yo mara tatta mi fala kat noy ye nebi nu ko mi fala ko wadu kisan mara tatta mi fala ka ya nebi nu do mi fala ya bonnu dewgal dalandangal kisan itamo ka dewgal makko watti diramo e modi makko kisan mi fala ya bonnu dewgal kat hanya mi fala ka nebi no da anti peji di wadden den hakkunde e an e nene aja zimaye kukuwe ka kukuwe iwa be zimawe mi fala ya bonnu dewgal makko hanya sa bondi dewgal makko ngal
ina mari ko mi waɗamo kadi kanko dalamda mi falaka hesugo nene anta ko ɗum mi waɗi mi falaka hesugo Zimbabwe. Ene, awara ilambi dong. Kono wali, imi ami. Kono wali. Ene awara na ilango. Awara na ilango dong. Komi wondo. Komi wondo. Andi be feti. Si o feti kono mo andi ata o feta. La ilaha illallah Muhammad. Di do potolong fangi fallai. Sallallahu alaihi wasallam. Mi tuubi ko ɗum le bonɗe. Mi tuubi ko ɗum le bonɗe. Kundule bonde tubuɗa ka ko anda ko a fuu fara fuu. Kundule bonde awa laaɓanima. Ene ko ɗum enen rusudu mon tan. Min miɗo andi. Naynuno iɗa andi ko naynuno ko a ceerno. Wiɗa ko a karamo. Dekkuɗa la mbuuɗi e hoore fenade e hoore kasara dakka. A handal taw. Pulo boy nangodiri. Ay kene mi tele wote do ko jokku do ya do fuita. E selam. In selam few selam. Ay kan do kan. Wara nay. Do kan ma kos. Ula lila wala. Komi yenda ka. Mi do mo watala ya gorgoy. Komi onda. Awara yo tali kan hala ma do. Kono mi ani. Kono wota. Kono mi ni. Mi wondri kam sa yendi na mi kipa ma. Sa yendi na mi kipa ma. Kono wiya yenni. Awa kono mi wo. Wiya yenni. Wiya yenni mo. Yenni. Awa. O yenni ma o te parara. O yida ko sama kala. Sudu mo mi ji. Ai. Sikoni yono tiko yai. Ko niwa. Ena lupe ute. Ala. Lubo ute fuiti. Eba Néné No Wely. Eba Jawde No Wely. Ari. Non, ari. Est-ce que anda Maria kek? Est-ce que anda bijita ko nda wadde ko? Anga feti. Anda Mariore. Ko kanko addi wadde. Ko kanko addi la wadde. Ko yottande bur muso. Mo sikkude no mengo. Ko yewtuden do fop donc a wadi dum dum. Passeport makko hetatamo boy. On passeport makko la préféré mi gollitamo mi wata gollire mo. Mais mi yaay mo kamo ka poubelle ka compost dans l'anto. Mami wada baka fausse. Baba. Oui. Goddo iwa do. Ya. Combien d'années on tigi no galérude no sonji heba passeport. Fuddo aduna makko moƴƴa am ay aduna ma on jibi ke ya kadi etta payle naqaka on e jirgu jargannagol mo ƴetta passeport makko a voyagirta passeport makko ngande siɗɗo ma voyagirta fos ko sonjugol mo tun fiyon honno nun nafatama Mayli mingo kanto. na mayli honno nun nafatama Ko sonjilan ko nafa. honnum ko an sonji hoore ma yejjutono sonjuma min ma ko an sonji hoore ma est ce que an ɗamari hakkille est ce que an hoore ma nden no jooɗi ne simi wollima nanay komo wolantama ko La nande Mayli. Ko an tu wala tan. simi wollima waɗay ka wattami